jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agname Yoroyaɓe goto e golloɓe e haalirde Agname ɓamti pulago Agname Yoroyaɓe tongode ɓolum jeeɗiɗi jeegom e tati nayyi e nayyi ɗiɗi e tati jeeɗiɗi e jeenayyi hande noon ko ñallal jeegom lewru goo hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo e Gendi Waalo Fendo wuro no wiye Agname Pante musidɓe tedduɓe ko yidde rentinde en won noddoɓe jomum wiyana anduma haalanma won e gueɗe taw foof ko fenade ko yidde fewnitade ma e bonnandema en jaggui hen kadi goto hono no jaggirnoɗen goɗɗo e duuɓi jawtuɗi ni o wiyeten ko Cheikh Oumar Tall ko ɓi Ceerno Bassirou Tall mo Louga tawi ko fenade on eɗen gandi ɗum ɗum noon mi hokka on tongode makko ko ɓolum ɓolum ɗiɗi goho jeeɗiɗi e jeetati joyi jeette jeegom tate jeenayyi capanɗe joyi woni 00 221 78 586 39 50 omo jogi noon numéro ji goɗɗi kadi taw ko leyɗele goɗɗe sikki ala o noddat yimɓeɓe o wi ɗumen ko ceerno omo jogui ɗum mami waɗanni ko to gonmi ga konmi mbiɗa waɗani ko ceerno Bassirou jibinimi ko ni mbami tawi foof ko fenade wonama kam Nele Mamoudou ko min makko kaldi e haala labka o addi kadi ndun jibru o janfima yimɓe hewɓe e nder dental Ceerno Ahmad Tidiane Ceerno Djiba Khalifa Bambilor no mbiɗen ni noon jiɗɗo suurade e jiɗɗo yaade ko fewani wona e dental inniragal Ceerno Ahmad Tidiane Ceerno Djiba Khalifa Bambilor jolata nde o jolno ɗon Allah weñimo ɗum noon ma en ketto seeɗa komin kaldi caggal ɗum kadi ma on ketto konngol Ceerno Cheikh Oumar mo Ceerno Bassirou gandon wona on ɓe ko sayeɓe ko bandiji ko borjoŋeji yahoɓe ne mbiyaɗe jamforo yimɓe gandal tawi hay batte ganda min jewtidi o neldi kam ɗo kaatu mejo waɗi kortoji fof ko penale alani fof ko ɗiggi alani ko selli ndentoɗe waɓe dani ceerno assalamu aleykum no mbaɗɗa Tall ma jafoɗaɗi tomi jagguno seeɗa e mboɗo andi onon koye wirduji tan gono toon ala bateau motoro ngoɓe ndiyam ɗo e ko bateau gonɗa e maminede forongo ni nan hen ni joli almudo ma kartanti leñol meɗani kay ceerno ma ballon min duwawde ceerno mi noddima mbimi baba tokose ma nildo message ma melde message o so yettima mi neldamo message o kanko sohnajo no mbiɗɗa sohnajo te ko Aissata Demde mami nelde numéro kadi e foroje fof ndeysan mate oɗo Ceerno Cheikh Oumar momin gando ko baba jiɗɗon babiraɓe jiɗuma baba ko babiraɓe jiɗuma baba galle fof ɗo ha Mali ɗo ha Guinée Conakry Mauritanie ɗo ha Guinée Bissau fof ko gotum ono Cheikh Oumar kalto arno o resat o ɓenna Allahu akbar kanko noon Allah a andu rewɓe ko moƴƴi en sa wiɗa andu ɗum tan nafata en fof fodde no kalduɗa ni ceerno weeli min no fewi hay bandiraɓe wonɓe ɗo hewɓe ne jiiɗi jokkodirde e ma saabu hono ni kadi weeɓani kadi Allah tan wurtuma ha nodda min tan kabra min kadi gueɗe belɗe baɗɗe ni ɗum kadi ko yidde wallude kadi leñol ngol gonga mama Cheikh Oumar no walliran noon ni ononne kadi son mbayi noon kadi ɗum bettani hay goto en dendi hay hunde e monan sa min ka babam tan mi yi kay Moussabba o mo nelduɗami o min tumi haalnere mami helnamo laabi tati ƴewanami ɗum ɗo bidon ndiyam oɗo aɗani ko mbannamami ko mbannami goɗɗo ko jiida eyyo min mbimi ko an jeyi kam ha woni heñere min woni jofe est ce que yo weltima de joni mi noddinan sohnajo cikka noon ko joni neldata tan mi haalnima cikka message o ma neldam joni mi neldama ɗum cikkano eyyo somi waɗi ko an neldan mi neldamo cikkanomi ko numéro makko tan neldeteni ala an joni sa neldi a fotat eyyo ɗum ɗon kayiɗo eyyo kayiɗo neldata forɗo nelda ɗon mi neldamo gasi ndeysaan aɗani sa neldine ɗo ana waɗa cote eyyi gonga waɗa code eyyi ko kayiɗo tan ɓe korma rosi
on tan potta gasi jarani ɗum est ce que ana wasapuji tubakoɓe ɓen kawne France naɓe kono ɗum kam ko tubakoɓe mbaɗni kono ko barke mammon fami barke Cheikh Oumar gon tawmi ɗaminimo aɗa somi ɗamimo hunde mbiɗa ɗum foosa so foosi tan dal ala yi an kay ceerno neɗɗo suusa foosdata ma ɗo ko onon jakora fofof enen ndendi kadi enen kadi ndendi yidde nde saabu oɗo ceerno Amadou Ba Bambilor ko ɓi ceerno Bachir gonga ko ɓi ceerno Bachir kadi ceerno horsinimo neɗɗo moƴƴo ɗon haaji makko o ñamata o yarta ayi mi andi men kala ma en jewri ko ɓurɗum an kay wanno mi waɗi hay ndeysaan nde ɓinguel meɗen Oumou Dieng udditanimo dental nde eyyi koko kaldeten ko ni puɗɗimi heɓtinde ke enen foyɗen e dental he dental yiɗɓe ceerno Amadou Ba Oumou Dieng udditi ɗum eyyi war dental makko WhatsApp ngal gorno eyyi mi heɓtini joni elle numéro ma ene toon to dental to eyyi gonkay ene woodi kamɓe fof hay e nder dental he so Allah jaɓima mi naatoon mi haala ma kadi yimɓe fof ɓeydo andudema inchallah on saaha kadi accata hayde futuro ɓenna ay o saaha joni nangue nana jiibo seeɗa eyyo woodi ko sekkeramma mi jaran kada ha dental fof maɓe tawi ɗon so Allah jaɓi a faama aɗa yimɓe ɓe kulmini nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɓurno takkadema animo ɓe baboy makko Seydina Aliou en Aboubacry en aɗa ɓen fof ko kamɓe ɓuuri takkadema est ce que kono noon nde rutti nde ɓe kaaɓi caggal makko goto fof yomi woni khalife aya ɗum moƴƴani andi ɗum kadi wona fewani eyyi joni min kala ko mbaɗami aduna ko sutur tan gonga affaire dental haalde neɗɗo ɗum ɗo fof ko towdude hadarama mi sohlani hen gueɗe e non kam ko Allah towni on wadde an ko almadi ɓurɗa joɗade walla almadi rond-point Ngoro rond-point Ngorɗo Biros Dorɗo neɗɗo ari on diwan tan so wi ceerno Cheikh Tidiane tan Cheikh Oumar ma yi noddam tan min kay almudam arantoma haɗon oto est ce que wona salal wona wala noddam tan nimo tan jogorɗa gasi so Allah jaɓi wadde men kalti tan ko ɓoyani so Allah jaɓi inchallah eyyi jarama setal joni a neldima Allah suwa ala mi neldani taw ko joni jinnuma heɓdema saabu numéro dokkuɗa mi ronkino famde ɗum min ƴeewi numéro ɓe mbimi numéro yaata eyyi gon ko ɗum tagnomi ƴewde numéro dokkuɗa adano e ƴewmi on tawmi ka jumɗo ko numéro ma mbaɗɗa ɗon eyyi mi wattoro ko ñebbe ɗe o sa cohlum kay ka talo ñebbe o ettima yaw ɗum gandi kurusaji ɗi ko ɗum kurusaji ɗi mbaɗata noon no gandirɗa an iri fof jokkodire après waɗa sakkimami joni noon ko joni jinno mbaɗa ɗum ana wawi wonde joni eyyi sen taƴi ɗo joni min ko won mbaɗanomi tan mi jokkodiramo joni mi ƴewno wallirimi ɗum eyyi bisimilla ko woni hen fof tan kaltiden neddiran hadara o yettima an kane Allah sallam ka mawɗo noon ɗo joni hankkadi ɗo joni hunde istighfar dokkammami ko jawɗo est ce que kanko ɓuuri yawde astahfirullah hade malama kono yo hara hakkude men noon ɗum ɗo ko sekkere an ko neɗɗo ko yeeɗa ko hay goto wawa falade ko gonga min jogui hen jorto moƴƴo min noon mi yiidirma Allah tan kadi yo won sekkere ay hunde fof kala ko suturu woni Allah yiɗi ɗum ko gonga eyyi aɗa andi welle neɗɗo hunde a betta neɗɗo taw tinani wallahi ijam kaari ko ni wawno ay kaari joom ɓamtima ayi ɓe kaawe haɗuma mi imanadem taw Allah jillinima eyyi mi yiɗa waɗede publicité mi yiɗa ɗum moƴƴani gonga onon ko Allah waɗi on publicité ha gasi hen kadi eyyi joni noon mbeɗa faddi message o joni tan joni hankkadi haade hunde almudo e ceerno foti wonde tan ko yamirore joni to banggue ma holko pawɗa e am tan mi waɗa mi ƴeewa so tawi mbiɗo wawi o wajibino ko merci ala mbaɗa andi ma Allah andine bawalam Allah ne andima bawalam oto suuɗo merci Allah merci oto suuɗo ala joni kam ceerno Cheikh ɗum ɗo mi welto kadi so yima 250 ton
so yima capan joyi mon noon so yima temdere mon noon walla temedde mon ko mbiɗa mi fawata hen dande mbiyami tan kay ko ɗum yo Allah lomtinanam ko jon waɗɗumi welto waɗa 250 euros eyyi jarama wadde ma en kalti ko ɓoyani ceerno Cheikh Oumar assalamu aleykum mbeɗa jaggi seeɗa mbeɗa jaggi mbimi mbeɗa jaggi seeɗa mbimi dam photocopie d'identité ma walla joom suudu ma o mbiyata neldal ngal yaha tan mi sertema non mi neldima mone gara mon ko sihilam ko Aminata Diallo ko Canada woni mimi meeɗa neddir ɗum ko inde nde tan sifini sa waɗa ɗum accir noon haala ka juuti mi sohlano haala jutka a ɓurti eyyi mbimi woni carte d'identité mbimi mi sohlani ɗum min ala ko jimmi haaladema tan ko min Ibrahima Kane kartanti leñol fenade ma nde pop mi andi ɗum mi rewidima dendagal billahi samil alim min ash-shaytan ar-rajim bismillahir rahmanir rahim bandiraɓe fulɓe bandiraɓe leñol mi salmini on mi juurima on mbeɗa wiya moƴƴere Allah yo won e dendagal kala leñol ngol fof vidéo oɗon on ko vidéo daɓɓo tan mbaɗanmi ɗum nde wonno wonko joli won waaji gooto jahoowo e réseaux sociaux ene wiya ko kañum woni Cheikh Oumar ɗi ceerno Bachir o omo wiya yimɓe yo neldumo kaalisaji omo wiya omo dabo yimɓe omo wiya omo wila yimɓe omo farka yimɓe ɗum ɗon ko ɗum fenani Cheikh Oumar ceerno Bachir gollirta noon waɗirta noon ɗum noon ko yidde laɓɓinde tan hade yimɓe hewɓe boomede heen ngam ɓe wonɓe fuɗɗi boomde heen woni heen ene jiɗimi yidde ene ɓurti o nodda ɗumen ɓe heen mbiya hay yowminde min mbawi yidde ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir ni noddi kam téléphone o ferka ɗumen o haalno ɗumen ko woodani eywa ɗum ɗon noon min mi yiɗa ɗum e leñol men fulɓe ene puunte mbimi noon yomi waɗ vidéo mo ngannduɗa alhamdulillahi firtat ɗum hannde noon o yanoyi e neɗɗo men giɗo men sehilu men Ibrahima Kane katante leñol on no anndi kam on noon alhamdulillahi rabbil alamina anndinimo o wona ɗi ceerno Bachir o wi ala ana annda komi ɓi ceerno Bachir kono ko miine ceerno Cheikh jiidi baaba gooto on anndinimo ceerno Cheikh ala ɓiɗɗo baaba mo jiidi baaba gooto o wi eyi a faamani ko baabiraaɓe amen jiidi yumma e baaba penaade kam aɗa anndi ko ɗon tukki ɗum noon mbeɗa wiya kala nodduɗo on wi on ko ceerno Cheikh eywa ngannde koye mon woto hay goto tottu mbuɗu mum woto hay goto tottu kaalis mum yimɓe ɓe jooni hannde zaman mum komo bonɗo so yimɓe nganndi yimɓe ne jiɗi neɗɗo tan nde wat ɗon ene bonna yimɓe bonna mburu joomum ene bonna ene pewna kañum en haajuji mum ɗum noon ko Cheikh Oumar giɗo mon sehil mon Cheikh Oumar ceerno Bachir yimno laɓɓinde tan ko kewi ko Ibrahima Kane annene Allah jarama ne nannguɗamo par ce que so nanngama no wawi continuerde ni tan no laya omo wara heen yimɓe par ce que wonen ɗuɗɗiɓe tottudemo kaalisaji mumen wiya omo dabo ɗumen ɗum noon wona min ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir ko o wona kaalowo ono yaha ene wiya ko min woni Cheikh Oumar ceerno Bachir Cheikh Oumar ceerno Bachir watta ɗum hande watta ɗum janngo mbeɗa jogiiɗo nanmi ha heewi mi daña ha heewa ko wona yaade e miskineɓe Allah waaɓe no am mbeɗa tampina ɗumen mi yahani ɓe ponmi yaade ɓe bon pour dañde ɗum saka miskineɓe Allah ɗum ɗon noon gartiren haqqillaji ɗi yimɓe ɓe yo goppu bonande moƴƴani jomum yoya liggoyo ɗum woni gongo ko giɗo mon sehil mon Cheikh Oumar ceerno Mouhamadoul Bachir Allah jarama on jarama